ka alhaji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mi wayri ma wallahi mi da Allah en wayri. Allah Ne sare mai alhamdulillah. kai ne duniya Min do habda. nyamala Na'am. la ilaha illallah janta kam butali ma warti hunde fere Kai derdam. Allah Ngol butali do kana darni himbe buhu. janta buhu boron no gas be didi na ko ne ni de Borono gas e nay a sawere sali do kam. la ilaha illallah yau mala barka Allah wannan masu na fasu kare ya tallami da le mala Mala bukar. Min malaka to me mi titi lamdo mi yecci dum kam. a yake lami da Himbe luube do par watta min on fatiki. la Fami amma lamdo hayatu ka fakidon to mi yecci mo o regilan problème to butali do dara ni de ka amma himbe lumo may do be watta min on fatiki do amma to mi yecci lamdo jaban fakit ke ya kyale balla yimbe kai dole jota kano en gatta dole bismillah bismillah yo janta kam a ko sai ne ya shay to mara bukal am unda ka sai ne amma na sa'i mai veli sukarola ma veli de bodra ande kanko yake fere bane ni obiya we hala diabetes kai ko hala diabetes na wadan sukar sai dai ko do ma bo wadan non la bane ni belinga banda manga do mi yara shayi bane ni to amma min kami wawata ani debba mi yake fere kanko biya hala diabetes do min bandi monitor nyama sukar min mi wayri baniɗo diga jaman aéroport ɗon no wuro amin ha ton kami ɗo tawa irada ɗo amma jotta ɗo kam yanda kam ne hala mbala leya wayi alhamdulillah mbala kam min heɓi mbala hikka ɗo aybi mbala mapindiwa aje goro am sappa e jeetati kamanayi dari subhanallah kai Goro sappa e na jeetati? boɗɗum bo aha min ka wala hunde yaliyan fajiri gilde ma ko yimɓe dilli salle kere bane waran mbala manga dim daran asare do mi heɓan boro sappo ɗan nyama bismillah be en na mbala mbala andini be antenne ma ko didi allah hunde didi do kap manga duwe bingel alaji ya saltaka jika kanko a waddana mbala do kullum goro sappo tip a soodi mbala wujjanga na gujjo ɓeɗo wujja on na gujjo kanko kam ma mbala do ko fajiri layya ko ne mi heɓa mbala ɗo kam mbala haramun tan aɗo hirtan wuyka on ɓeɗo wujja wajja na haram haramu na haram ɓe cedam mi sodan yende layya min mbaɗan aɗo andi mbala ɓuran goro sappo a soodi ɓe seede makka na aɗo andi wujjanga baba makko alaji ya saltaka mbala ne asare oɗo wujja baba ma en baba anda kai daga tawtana kuga haramun dokam dibe sappo jedda duuɓi sappo kana oɗo wujja on waddina a gujja nene ɓe nangai kanko se jontana dibe sappo mbala manga boro sappo cip ha nder leddi adamawa ɗo kai dibe nayi o kana haramun haramun kama nyami haramun ɓe ɗume fay dango koze ɗo koze a powe ɗo dimbe wari pat mi yarama koze ɗo allah heyi ana lehi ka allah heyi ya wara nam dango asi aɗo ñamnami bala nguyka allah heyi don kam nan guyka allah annabijo sallallahu alaihi wasallama ma yacci a fudilla ya kam ta dara sunna annabi ibrahim nin tokki kedi mi ayidi sunna annabi ibrahim on a tokki ɗo wonay dole ha dow hoore ma to a wola a muña kuy to aɗo mari bo a waɗa kuy ka andina mala haala mere way sonde jangirde man da wuce ni dokka jahil allah layyami waɗi mbala deb manga asare ɓe bukɓe pammi ñama be ɓe wujji ɓe waddine ma ñama be yimɓe aɗo ñama a ƴabtade mi yowi an ka ya ñama halal min kam min jikkiram je mi soodi laɓɗum may dillaro nda dango sappo dibbe gote dibbe sappo mi yaranma dango yobu kalas allah heyi ana lehi a yamniyam mbala haramun je wujjanga allah heyi ma yettima wujji je baba mako bingel do jika yan ronda o yamay baba may na o ronda an ma abi ne andi o yamay baba may tum hokka mo yaw sorru boro sappo je mabbe asare on nangini wujji mala bukar yiɗugo mere ma ɗo an on ma hani min yarama ha lamɗo
min volwayla aɗo wadda hala butali jotta yaci yo o kanandi ka yimɓe butali godoje maɗo na a yimɓe butali kam miyandi hunde asali a yana ya callam da pan miyandi de mala janda kam burtam sare le a min gujjo min kaza burti sare kala mala bukaram an ka toru Allah ya fama tan a fuɗi talla ya yo bismillah Allah ya fana amma an ma wallahi tallahi hunde min miyandi ana yana hauta wundu ko biyenge lumo wonon siga butali sai nayi wonon sarra fiore na gonga miyandi